kaburuji e demngal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Sare on calminama to gonɗon no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji jamma hannde jaten hen koye dendi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi e kabaruji international. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam hira mon hande ko jamma talata hawri ko 4 lewru août hitande ujunnaje 2026 kabaruji mon e ɗemgal Pulaar haqqillaji fof kucciti oɗo sa joni ko toon to Michigan ko élection ngaji primaire goni toon surtout kamɓe parti démocrate hono kanko biyeteɗo Abdul El Said noon en yiiɗi heptude place hono Hayley Stevens ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko haqqillaji waɗi ɗumen wonde toon ko sibabunde ɓeɗo wiyete progressiste uji socialiste uji continue kefta nokkuji walla jonɗe ɗe ganduɗa kamɓe wonnoɓe ɗon ko ɓooyi ɗum ɗo kadi ko hawnakima ɓeɗma hono parti démocrate holto ɓe continirto rendude walla ɗum ɗo kadi soto en jogori wawi sende ko wawi wonde foof en woni oɗo saaha joni hono kanko Abdul El Said ko kanko ɓuuri Hayley Stevens toɓe en wani ɓe jarata joni ko 49,8% contre pour makko kanko El Said o yiton ja en yaare 46,7%. Toon to Michigan hande si kanko biyeteɗo Michael Lindell ɗum noon ko kañum jeeyannoɗo kala ko wiyete jaganawuji kanko wiyete ko monsieur jaganawuji oɗo ñalawma hande kanko ne o démissionné e gardugol compagnie makko pewno jaganawuji ɗum noon sibabude kanko hoore makko yiiɗi wattude haqqille makko toon to Michigan siften ɗon tan kanko ko candidat républicain ɗum noon toon to Michigan oɗo sadio on kamɓe républicain en wayno ko kamɓe koyeɓe goni koye foɗodirde élection ngaji primaire ko wawi wonde fof en wayno ko kanko Michael Lindell wona kanko ɓuuri hewde toɓɓe oɗo saha joni en wayno ko ɓuuraɗo kono ko ɗum waɗi donc yiiɗi wonde makko yaltude e oɗo liggey pour huccande kala ko fati e ɗiɗo élection ngaji toon to Michigan hawnaki ma gartu hen haade men gasnude journal o hawnaki ma résultat ji toon to Michigan en mani résultat ji puɗɗi tan kene wona 35% ma en gartu hen haade men gasnude journal habaruji meɗen toon to Washington kanko Tad Blanche en wani oɗo saha hande o dañi supporter uji kene wawi walludemo hebde wotuji ɗum noon so tawi wotuji ƴeftama toon to suudu mawdu to toon to Sénat tumnade hande ko yaltini wayno ko kanko Tad Blanche o dañi au moins républicain goɗɗo yante makko donc oɗo saha joni o manquitata tan neɗɗo goto pour woto ɓenna toon to Sénat ɗum noon siftindon tan ko kanko Tad Blanche o famodiri e sarɗiyankoɓe ɗiɗo ɗum noon hen goto jeeyaɗo toon to Texas hono kanko Jan Connin e kanko jeeyaɗo toon to Caroline du Nord hono biyeteɗo Tam Tillis kalisaji biyeteɗi kene abbo milliard uji ɗiɗi Tad Blanche waɗi négocié beele ARS en rokka ɗum ɗon yimɓe ɓe ganduɗa supporter uji Donald Trump ɗum noon ko pour siba ɗum noon ko caggal nde kanko Donald Trump o natti portude plainte ko wawi wonde fof ene wayno ko nder kayitaji ɗi signini kadi o wi wonde ko kala ko fatuno ene kanko Donald Trump wiyede wonde ARS wonta ƴewtade kayitaji makko walla impôt ji makko walla kanko e famille makko ɗum ɗo fof no o windi ɗum o signini ɗum donc ɓeɗo serɗiyankoɓe ɗiɗi ko ɗum jinno ɗum démocrate en aussi jinno hande toon to Washington kanko Jay Clayton ene wani ko Donald Trump suuɓi yo arde oɗo joni direction intelligence national ene wayno ko kanko hoore makko confirmation makko waɗama toon to Sénat ene wayno ɓe jaaɓi voide pour kanko hoore makko wonti kanko directeur toppitide ko fati intelligence national ha hande toon to Washington kadi tugnade kadi ko ummi toon to département d'état ɗum noon ko affaire étrangère ene wayno ko kamɓe États-Unis e oɗo ñalawma ɓe keftiɓe dartini visa mo kanko ambassadrice mo leydi Brésil gonɗo e États-Unis ɗum noon kadi tugnade ha hande konguɗi gommiɗo toon to département sa to ɓe mbi wonde ko ene wayno ko dartinde visa makko walla elminde visa makko firtani wonde ko kanko ambassadrice gonɗo ɗo hono kanko biyeteɗo Maria Luisa Riebero Viotti ene wayno ko kanko wona ko yaltinama o wiyama wonde ko wawa wonde ɗo e leydi ɗum ɓe mbi wonde ɗum ɗo ko hunde jiida ɗum ɗo fof noon e kamɓe salade visa makko walla cancel de visa makko ɗo e leydi firtino ɗum ɗo ko woni ko yobtade saabu ene wayno ko kamɓe Brésil toon to Brésil kadi ene wayno ko kamɓe laamu Brésil aussi ɓe calima heñade pour heftinde ambassadeur mo kanko Trump suuɓi yo won toon toon to Brésil wonan toon d'Amérique hono kanko biyeteɗo Daniel Perez donc ɗum ɗon ko sibabude yobtade ko ɗum waɗi kamɓene ɓe darti ɓe cancel kamɓene ɓe mbi wonde ko visa mo ambassadrice mo Brésil joginoɗo e États-Unis ɓe canceli ɗum habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Europe hono kamɓe ministre uji pitiɓe gueɗe nderiji leyɗele Europe ɓe mbawi no rentude hande ɗum noon ko conférence par téléphone walla par vidéo ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe leydi Espagne ministre mabɓe toppitide ko fati e gueɗe nder leydi ene wayno ko kanko ministre o haali e nder batongo o haali wonde ko ɓeɗo yimɓe fusɓe toon frontiére hakkude kamɓe Espagne e Maroc e wayno ɗum ɗon waɗa bonnani kisal ko fati visa ji Schengen kanko ministre de l'intérieur o kadi o continue haalde wonde ko ene wayno ko kala nannoɓe toon toon to banggue
waton bangi pour nadde Espagne en wani dutinam en wani kanyum fundutinam non en wani wado sa joni en wani dum do kadi ko sibabunte ano wiri ko welsindare Maroc nabe wadi ken wona capande jidde joyna do mayi hen ko buri hewde be do maybe ko joli ruji men hande tonto moynori funange badi do ni tungnade kadi ko Al Jazeera windi woni ko peje diplomatique nen continue do sa joni rewete se pour wallude bele cirtol gongol to Hormuz gol uddis ay dum do kadi en wayno de don peje kadi ko kaldigal gongal hakkunde do sa joni kambe Iran e kambe Oman dum non tungnade ko leydel didi fo kal mbi men batten hagilaji men fe hande kanko secrétaire ministre topique ko fati affaires étrangères mo États-Unis o wi wonde ken kaldigal hakkunde kambe États-Unis e kambe Iran en bosa kono e wayno ko kanko ministre topique fati trésor hono Scott Bessent o wi ne wayno ko hawnaki nanodiral walla jabodiral way dañede hande walla dañede jango tungnade hande Al Jazeera mbi wonde ko palestinaɓe wonɓe toon to Gaza ne wayno ko mbawi darade pour waɗande genaysi ken wona temedere sappo e ɗiɗi neɗɗo fof yimɓe waraɓe toon to Abu Sharia e Hassania nde Israel waɗi toon attaque ma won joni duuɓi tati ha andi toon to moynori hen kadi ene wayno ko lan en pellama toon ɗum noon ko saraji yame mbi wonde ken wayno ko poynayi yimɓe wonnoɓe to e liggotonoɓe kaɗa on lan ka fof ene wayno daɗi dandamen ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi kalani hol fel ɗum kono ne wawi taw ko yimɓe huuti en walla taw ko kamɓe Iran naɓe ko wawi wonde fof ɗum précisa tonto Sénégal tungnata kadi ko yalti e tonto Sénégal bono kanko Bassirou Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal o wawi no fottude kadi hono gardiɗo BAD ɗum noon ko kanko biyeteɗo donc tungnade habaruji gomiriɗi toon to Sénégal bono kanko Bassirou Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal o gardiɗo BAD Banque africaine de développement hono kanko Sidi Wulta ɗum noon jokkodiral ngal addi kadi wonde ko kamɓe Sénégal ɓe nani e keeɓi habaruji belɗi wonande ko kamɓe BAD ɓe mbi wonde ɓe mbawi maɓe garantise ken abbo milliard uji nogas franc CFA ɗum noon ko pour wallude leydi Sénégal ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe ko signe uji moƴƴi wonande hawnaki ma leydi Sénégal ko fati ngalu muɗum kadi ma fuɗɗo fofte so oɗo sadio habaruji men international cektorɗen ko toon to Mali tungnade kadi konguɗi gomiɗi toon to Bamako hono kanko Moussa Mara ɗum noon goppaɗo toon ma won balɗe tati joni caggal nde sokaki ne wona hitande en wayno o foti jayde en ko o foti yimɓe heɓe kadi kono noon e konguɗi ɗi ƴefti hande o wi wonde ko malinaɓe ene poti joddade kañumen fof kawra kalde kawrisa ɗum noon ɓuuri ɗiɗo haareji gonaɗi oɗo sa joni o haali haala kew ɗum noon kaɗno haala ene wawi taw huccitini ɗum koye yimɓe ɗiɗon haaluji kadi o huccitini ɗum koye yimɓe ɓe ganduɗa ɗeɗo pelle kewɗe gonɗe toon to Mali kaɓoje e kadi hawnayi koye laamu ngu huccitini ɗum ko wawi wonde fof kanko Moussa Nara annomo sokede ko sibabuno kanko hoorema ko haali haaluji pour tude sokaɓe hewriyankoɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko konguɗi makko hande appel mo waɗi hande o ko appel noddude leydi malinaɓe fof ɗum noon parti ɗi fof e laamu ngu fof yo yimɓeɓe gonna joddo kalda kawrisa bandiraɓe sehlaɓe toɓeraji Jowol Sare siftindon toon ha hande ne wayno ko résultat ji toon to Michigan gasan taw ɗum noon ne wayno ko kanko El Said kanko hande ardi mo foɗodirta hono Hailey Steven kanko El Said o yara joni ko 49 toɓɓere jeetati o yeeto yaro 56 toɓɓere tati wawi wonde fof ene wayno ɓe jaɓani taw kamɓe alejaniyankoji ɗi jaɓani taw haaldehol gañiɗo e mabɓe kono ne wayno hawna kika en ɗamina ko kanko El Said jogori gasno siftindon tan kanko Abou El Said yimɓe démocrate en wiyete progressiste socialiste o jeeya ɗum noon ko yimɓe Bernie Sanders en ɗum noon bandiraɓe sehlaɓe ma en jokkodiri joni Tidiane Niang ko hedde journal koɓe mbaɗani en ko fati coftal bal Tidiane Niang bisimillama an e équipe ma jaam hira moon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Wol Sare gadorɗen kabaruji men coftal bali koye nder leydi Mauritanie hello men tournomaji Fouta hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom tinamo kiiɗe hannde puɗɗogol tournoi jewol hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom potal ouverture kippu ASC garage kañum heeɓi polgue yesso kippu salde foot taw ko logguiɗiɗe loggol gotol ñalawma janggo so woni 17h GMT FC Faya ma jaɓo kippu FC Forage tournoi AJDMR 18e édition jokkodirten hen koye musidɗo men Abdourahmane Guissé 18e édition mo tournoi mo AJDM département mo Mbani hanki waɗino matcheji ɗiɗi Sorimale ɗuɗuno e équipe mo ñamina fi équipe mo Sorimale 3 buts à 1 wonde Pul Korban won hebno jourde équipe mo Bobawde mbaddi 3 buts à partout gila hanki matcheji ɗi ko bonnoɗe probléme saabu won gure kepno waddude ga hen hande noon e ñalawma hande
préfet mo département Mbagn ko kanko suspendri tourment ha nouvel ordre. ha joni ko fate ndiɗon mbaydi kabaruji tourmaji foot hitande junnaji ɗe nogas jeegom pinamo juɓɓungol ko fate tirage au sort rimdandema hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom joni jokkodirten koye musidɗo men Iba Bilali Sall. hettiyankoɓe tedduɓe radio Jowol Sare on calminama mone moɗon foof inde mum tawi kadi ene wondi e yettode muɗum. Tirage au sort tournoi rimdande mayo 2026 woni 3e édition waɗama ñande ha joni dimanche 2 août 2026 mo gondeno toon to wuuro meɗen tokomaji siège fédération rimdande mayo. Puluji ɗiɗi patam lamiji dañama hen tawi ko Pulaar woni ɗon ko wuuro meɗen Garli, wuuro Jingue, wuuro Yumaniyeri e wuuro Jowol e Yoylode. So tawi ko ɓe woni ɗon ko wuuro meɗen Magama, Teccan Dojal, Kundel, Siwe Samba e Gelleje e wuuro tokomaji. Ciftinen bandiraɓe tan wonde équipe uji ɗiɗi gardiɗi kala ko ɓen jogori qualifié directement pour les demi-finales. eɗen ciftinen tan kadi wonde so Allah jaaɓi jaabima ene jogori uddide lambaka kippumo Siwe kam jogori nangodirde e kippumo Kundel ñande jeudi 20 2026 mo gondeno on ɗo stade Siwe Samba e Gelleje. onno ko Iba Bilali Sall depuis Nouakchott larmorgo leydi Mauritanie radio Jowol Sare. ha joni ko fate kabaruji coftal ɓalle nder leydi Mauritanie oɗo suka Mauritanajo biteɗo Sidna gonɗo to tesse to leydi Espagne to wuuro witengo FC Barcelone ko sisinde bandiraɓe oɗo Sidna o ummi koye banlieue mo Nouakchott e leegal bitegal Arafat ɗo e lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott. oɗo Sidna o monato Masia mo FC Barcelone woni koye tesse gam waɗede loyndu beete maw recrute gam wonde toon ko fate jokkude golle makko to Masia ko sisinde bandiraɓe Masia yoga jouruji FC Barcelone jalti koye oɗo centre de formation. ha joni ko fate kabaruji coftal ɓalli hono fédération mo leydi Côte d'Ivoire ɓe lawdi ni hono gargol Hervé Ronald e gardigu équipe nationale mo leydi Côte d'Ivoire. Liverpool woni koye kaldigal gam recrude hono milieu terrain Paris Saint-Germain biteɗo Ibrahima Mbaye. Mohamed Salah ene ɓatti faade to championnat mo leydi Turki. kabaruji men coftal ɓalli ko ɗo kadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Jowol Sare to mbawi wonde foof. Tidiane Yangon jaram musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio Jowol Sare ko ɗo tonggui meftande men e jamma hannde o en ñaguima joom jaam mo jaam woni junggo mum nde waɗante en jaam.